haalda e Sy Aliou Demba. Ɗum ko pullo jewteteeɗo o Iba Gueré Dakar, mbimo wina Mbuy Sarr Demba ko worɓe 87 o Saydou Silli Yirel. O wi ina woodi commerçant ji international. O wi leydi Sénégal ɓe tawete o yejjetaɓe kala e waktu. E dow innde Sow Saydou Djiby Mbodj. Jeyaaɗo Fulɓe, ɓiɓɓe Fulɓe, winndere mbimi. Winndere noon woni globe terrestre o fof, ɓe Sénégal ɓe, ɓe Mauritanie, ɓe Mali, ɓe Cameroun, ɓe Guinée. Kala ɗo ɓiɗɗo pullo nootto e aduna yo anndu, min Djiby Ould, mi ari salminde on, addande on kabaaru jam. Kabaaru mbo pannaɗen, mo jiilotonɗen, mo jinnoɗen. Eɗen jinno yen nji'e sa'a fof. Yo gannde meɗen, pinal men, nokkuuji meɗen, yo aduna fof anndu ɗum, yen kollir ko ngonɗen. Adama Alhaji Samba Dadi wiyatno, Fulɓe poti dañde télé. Kam wiyatno Fulɓe poti, Pulaar yo haale jamma, haale ñalaama, yo ɗemɗe ɗe fof ponle, ponde. Ngal ɗo ɗemngal woni aduna o fof tina ngal, pinal meɗen, ganndal men, jawdi men hollire. En dañi ko njiilotonɗen. So Allah jaɓi, le 29 avril, Canal Plus International e Canal Plus Sénégal e Canal Plus aji Afrique ɗi fof, so Allah jaɓi, mi e min Djiby Ould, min ngaddano on télé kese pol biyeteeɗo Pulaagu. Pulaagu noon ko pulaagu men, ko pulaagu mon, pulaagu Sénégal, pulaagu Mali, pulaagu Mauritanie, pulaagu Guinée, pulaagu aduna o fof. Kala ɗo ɓiɗɗo africain woni, jiɗɗo culture sahélienne, gannduɗo culture sahélienne, ma en kollir ɗum heen. Kolliren kolli men, ñaañooji men, wambayɓe men, yimooɓe men, kala ko yooɗe meɗen kolliren. Kolliren heen pucci men, nayi men, gelooɗi men, kosam men, rewɓe men. Kolliren heen jam men. Mbaawaten wiyde ko jam ari. Oɗo jam so ari, ko enen ɓiɓɓe Sénégal, ɓiɓɓe Afrique no ngoruno jeyi ɗum. En njetti Allah, télé o wiyetee ko Pulaagu, so mbo ari ko enen jeyi mbo, so Allah jaɓi. Nanngen heen haa tiiɗa, ɗum Adama ñaagantono enen, en njetti Allah, en njetti ɗum, mbiyen ko njinoɗen ari, alhamdulillah. Ina wayno Diallo Saydou Mahamoudou, en ngari e bannge ɗiɗaɓo, en nanngi Tabital Pulaagu. Fulɓe dunnooɓe wikiraaji, ɓornotoo e bakaaji, hollinooɓe kaaɓi, mbaarooɓe cuuɗi maaraaɗi jamɗe. Ɗum haɗaani fof, ndeysaan, geɗal wammbaaɓe ngal ina yalta heen. Won ko meeɗaa yiide bammbaaɗo, woni ɗum ko o waalata e nder natal. E on neli kaaloowo noon, sabu jooni so mi immiima, mi yaha funnaange, mi ŋabbaɗa deleeji, mi yiida e woɓɓe Pulaar ko wayno Jallo Demba Mbegele, Pullo Dokiro o galleeji mum. Mi yiidoyaade e Jaabuya Umar Kumba Jeeri.